Tout au long de son pontificat, le pape François e nder tongol golle makko pape François ñingi mbaddino leyɗele mawɗe ɗe ɗo wirti windere ndeni ina bonna musiddagal walla ballodiral. François hayso wona pape keeriɗo Afrique najo ko kañum woni avocat dongore nde hayso tawi noon jokkodiral makko e Afrique meeɗa wonde maayo deƴƴigo. Voici pourquoi. C'est l'une des phrases marquantes de ce bilan africain de François. ɗum ɗo ina jeeya e konngudi teskadi e ndiɗo jencude golle Afrique wonande François gonɗen koye mayirde goɓuru ujunaji ɗe 23 pape woni koye ndendandi démocratie yankori Congo e nder palais de la nation to Kinshasa nden o ñingi kolo ñaago faggudu kiiɗowu no wiri e duunde te juuɗe mon e ndendandi Congo Kinshasa itte juuɗe mon e Afrique dartine hidde Afrique wona o guirde hutortede walla ni leydi duggatedi. La politique de fermeture des Occidentaux aux migrants politique uddugol leydi hirnangue yankoje wonande ɗanni yankoɓe ɗum ne kadi pape François ñingi ɗum laabi kewɗi to Rome e Marseille. François hulliti wonde Méditerranée wonti guenaɗe to Rabat o fammini wonde e yiyande makko ɗangal dañantake feere e mango heɗɗawo e sarde kulol goɗɗo o walla ni e salade ballal. Dans la diffusion de la peur de l'autre ou dans la négation de l'assistance. Critique avec l'Occident, le pape dénonce aussi certains maux du continent. hirnangue pape ñingi kadi woni e musallaji dongre nde to stade Kasarani to Nairobi to leydi Kenya o holliti mettere makko jeenari bundi helmer nde arti laabi 13 e hunuko makko e nder konngol ngol o waɗi ñande hen e nder dingiral martyr to Kinshasa RDC ko nonne kadi o noddiri sukaɓe kongonaɓe gam habde e jeenari bundi moƴƴina janggo mumen o noddi ndenne dey jattinade kulol goɗɗo to Soudan worgo François haaldi e hoorejo leydi ndi kono Salva Kiir ƴiƴam dufo jaam heewi o wi kareli keewi kono kadi pape François wonnino kadi daraniɗo kaldigal coftuɗo hakkude diiniji ko ɓatukuru jaam o yoɓino e saaha jillu makko to centre Afrique e hitande 2015 e nder leydi nde fitinaji hakkude diiniji jirloto o noddi ndenne dey haɓade kulol goɗɗo ñande nayyi ɗiɗi ɓuru 2019 o sifodiri e Ahmad Al Tayeb l'imam mawɗo juldirde Al Azhar to Égypte windande bandiragal aade gam jaam e nder windere nde kono goto e ɓatukuji Vatican ummini jibru tiguirigui e nder Afrique bayinago confiance suppliante ko wiyete hoolare lumtinade gonɗon bayinago sakta koye lewru 11 2023 ina addana tambiɓe diineje ɗi toranade resodirɓe jiid jogorama en ko leyɗele Afrique kewde diwti caggal on fitina cardinal Ambongo mo leydi Congo yeehi to Vatican gam kay yilade feere gam jaltugol e fekkuru hono crise e nder golle makko ɗe foof noon pape François holliti kadi jokkodiral muɗum e ko wiyete inculturation beele kadi ɓadake chrétien en ina wawa nadde e pini e aadaji kertiɗe o siftini hen laabi kewɗi yeru jobbude Zaïre ndi ganduɗa hande o ko dille ɓalli tugunorgal taniraɓe walla ɓornade comci jaale tambiɗe diineji ina siftina ɗi mawɓe e aadaji ndiɗo jobbude Zaïre wonande farayse ko mbaddi fondi wonande amasoni kono kadi wonande église aji goɗɗi kadi gam hollirde nafoore nde o jogui e maggal pape o waɗi messe fawade kay e jobbude Zaïre e nder nokku gonɗo e tumbere église catholique basilique Saint-Pierre to Rome. Dans un lieu situé au cœur de l'église catholique, la basilique Saint-Pierre de Rome.